Bonsoir mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bienvenue à guinematin.com. Nous sommes à la grande interview. La grande interview de guinematin.com reçoit cet après-midi Dr Abdoulaye Diallo, c'est le président du parti MSD, Mouvement pour la solidarité et le développement. Dr Diallo est là pendant une heure pour nous parler de lui, de sa vie, de sa formation, de la Guinée, de la transition qui a commencé le 5 septembre dernier par, comme vous le savez, le coup d'État contre le professeur Alpha Condé. À la demande de certains de nos lecteurs et téléspectateurs, cette émission sera exclusivement en langue nationale Poular. Docteur Diallo, bonsoir. Bonsoir. Et comme toujours, pour co-animer cette émission, je suis avec mon complice Bachir Silla. Bonsoir Bachir. Bonsoir nous. J'allais dire Ondjarama, docteur Diallo. Ouais, non, voilà, ton jam. Et côté technique, Ousmane Bakayoko et toute son équipe. Mm. Docteur Ongelike ko Bachir Fala on wernde do kon harame werni on men jabbi ke on guinematin.com. Voilà, voilà men welti ke men tolni ndaro pe harame wi be assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Men ario emission amen do hi don andimo on ndari. Andi ndarimo. Ndare ko Allah jismane sen no do ndano do weli la mo e so do kadi do mbi ta mo ndara yo me weltani ki on foti ko seni don do dun teddina men harame de weltani on kono be tawbe anda on kombe woni docteur Abdoulaye Diallo. Allo docteur Abdoulaye Diallo ko Ballal Koin ko nyawndobe be jama buy andi yawnobe jangoy fi nyawndugo Yugoslavia arti do gila gila do sapo jene chapande jene gila don jang e woni woni 1990 do sapo gulu sapo jene e chapande jene non e golli do ha artira ka universite no jannude ko fi musu redu no wi e gastroenterologie e ka universite ben faculté medicine kona kri do Quand tu jibina donc la Guinée comme Jibina et Lady Queen ko do no wiye jufu silorbe men nati don lekko on jangi don dubi sappo go men wi don me yey bofo su masanta men jangi don hitande me hebi bak men wi don me yey ka sare masanta men won don ka faculté agronomie fi ndevolo men wat don concours ba men wadi dubi nay men hebi bursu min mene me yari Yugoslavia sare kam en nab men don taybe ala aménagement fi aménagement hydro agricole taybe ala do kambe subi men sans faculté me wala économie ma médecine men subi médecine men jangir no dubi sapo ego men arti no e nyande sapo je 18 e sapo je ne e chapane je ne aware men weltani ke on dum e bi artudon do ko nu ngon waddo golle wandi bo men nyawdi kurusa men nyawdi donkado ko men fuddo taw haabe watti men ka fonction publique e sapo jene chapan jene go ap e ka kana dubi na yebrende chapan jene o men artira ka faculté d'agro e faculté de médecine men jani don e pato gastroenterologie gila on tuma ay dubi sapo di rewnondirde sakitor no be duda wadu gol men kamplo tan awa men wadi ONG no wi intermedical Guinée men gollitire jamaaji go ha men wadi parti men e golebe amen go ben jangiri go sa wito do ba yurine ukron pogi e wa be go men wadi o parti e ko yirde barko tiral fi hettare sa firi e Poular ko do ni mouvement pour la solidarité et le développement fa do de on no français on gila dum me den fala lama go lagine ardo jamaaji din lawol pewal lawol nundal lawol gandal ko fi on non acci tanto nyawndugol wi on fala nat de politique ha natu dum politique wat dum parti inon on lamoto ko no tawiri on médecin ju acciti dum jokki dum da on tinni joni
la mon ko kafu ko wete jokere na ma politique ko non ko kafu wondo wo e diplome ji di waay wadde politique di don ton taskike jangube social be fu jangube fi politique be fu ko kara hambi dirta yarda ko ardoto ko nafata ko ingénieur be be wona médecin be ko buri ko wandi Macky Sall Sénégal ko ko ingénieur onno Jimmy Carter ko ingénieur agronome médecin be laami be fu lendi mo fawtoto mo yano nun dal wona pewa wona yurmondira wona hakkunde jamaaji di parce que laamu go no ko himme dum wadi men ni men kadi bay men togana ka men sinki parti ko ko non on parti sincha ko ko hondu wawdo wadde e parti o ko e election ka o yahade ado en yawde nen tobere dum e haray donc ba on tanjini ke beeda no woowi wadde be gayna ka ko fi on taw ka politique ton no weli ka ko wonno be wadde politique ben tawi no wadde goddum ko hawranaawo e budon yo ngaru ono mojjintino onde digdig yon sak ton ko mako don doko dali andi Guinée ha hande arda kan hanel ko yimbe be janga ha be fama fiw e duda jokere na fiw be anda ko yete dum ardi ekiti ardagol de be lamina gila secture hare hunde anda jangale hunde ay hunde mandina ka wonde ndo mo gayna bon on batti be wi de hari mo jangi e kadi ko syndicaliste jo ko sabu ko keldi kon ka syndicalisme yagal addi o natu ka politique ko adem batula waaw do fertido e wondugol e yimbe heba goddum e juude makko kono fertake e wondugo yimbe jonna goddum e yimbe kanko ko yo podo e juude yimbe ben goto heɓata fof se juuɗe makko ko noon o warde o jag o heɓaali o gaynaade sixiéme année sa ko inna ɓe heɓi examen arano o diplôme arano o heɓanomo joni noon o mbaɗi ko jangi defte heewɗe mo hunji piiji bus o fesori noon argo yetto o anndi o wikkano moƴƴa ka pay koye yaagal makko haa heɓi ɗum ɗon temmere ka ɓernde joni noon ko hankako e ndimu e kala ko neɗɗo mowata yimɓe ɓen hari kanko mo yiɗa ɗum ɗo wawi wa nawnuɗo par ce que mbiɗo tañƴini o nawnuno law ko wiyete kon sisophrénie ko ɗum o nawno so yii tum makko ba a yehi mo ƴura o faalete mo warde ɗon e ɗon par ce que hakke kanko o tampuno e pay ko yaagal makko o heɓaali ka o tumbo o ne o o sendode ka pay ko yaagal woɓɓe wippo ɗum ɗo ñaameɗo kanko ko ɗum ɗo o añi ɗum woni nawnuɗo law awa ari noon ɓayi fayda kadi jama makko on jaɓaali pinal ngal ko suusuɓe poɗugo yimɓe ɓen doola ɓe e naamuji maɓɓe kamɓe ɓen ƴettata naamu hay e gooto ko naamuji maɓɓe nde koye ɓe force ndaarewa fulɓe waasa noon ko fulɓe wa wa min enen ni kono hannde kiɓe ko ɓe maninkaaɓe ɓuri maninkaaɓe ɓen tigi ɓe alaa naamu pullo ɓe ala ɗenngal pullo ndaare sérifaaɓe arduɓe fuuta ɓen fof hiɓe haa joni ɓe wondi ko arabu yaagal maɓɓe ɓe wondi ɓe teddinira e diina maɓɓe hiɓe fus bontaande maɓɓe kono wonirɓe ɓen ka tele ɓeeɗaaɓe manikaaɓe fof ɓe wonti maninka hay diina kam ɓe loyi teddulle ɗen fayda ɓe ɗuuɗiraaka wona huuta a ko ɗon kamɓe jikku jama maɓɓe on wayi ko fari force yiɗɗa añuɗa ko aya waɗu ko no ɓe wayino ɓe ala joni a wawno ɓe wayino accita ko jokkuɗa ko so naɓide haray ko ɗum ɗon non secture anndi o ɓayno o anndi ɗum joni ko kanko non o laamude o yiɗa kooho o yiɗa ndimu mo yinaaɗen tedduɗo o yiɗa teddungal o yiɗa o yiya ko ɗum o ba o teddano law ka pay ku yaga pay ku yaga annda ɗum ɗo fof o wikkano o soñja o soñja haa tawi joni o wootiɗo nomo sikkuɗanɗon fof ko noon wayi ko ɗum woni sabu ngol wikkagol ɗo ngon e worugol secture ko fi honɗum wikkagol joni anndi ton calcule ko wiya ko o wari yimɓe guluy capanɗe jeeɗo e tato ko o yenno degol français ɓe iwno lagine on tumaɓe fof ɓe
yenni degor ka wolani mo gonga o nal mo gonga andi joni ay sa wola gonga andi kodo ko teddudo mudal maaki dina kan ko feñire ko dina hobbe andi ko be makka seni madina ari kala be na ko hobbe be kala ko woni dina e ko dun no wena hobbe be jesus christ annabi isa kadi ko no annaba be fo firu ardi wa kodo enu a dina kan ko feñire ko dina hobbe yalla wad barke kala kodo ko na hebe taw kama dan ko da kama kay wudado wala no haysko batte juru ci heba nata e on dua jonno be andi kambe no jombe jabali hay teddinde ko mabbe wi ka gogol no jon kala mabbe yi kodo e wi kodo so jabali wawde no be wayno wonta ka mabbe taske tun ni hay woni be to do no andi be ar timbo be addi habbere go ben be to ke timbo be torno be fullo torno be alla yo yilti bende fullo be e lede mabbe de on fami joni andi wa fulbe ben se getti forese wi ka ke handi goddo dimbe ben ari woni ton darna e ton goddo piya ka yenna ka handi so so ben kadi wi ka goddo handi fulbe be men wi ka goddo handi wona futa be wadi be yetti qur'an non be wadi dental be wadi ko wiyete ko eta haldi fotti gila 1720 andi dum ko dubi gulusi sappo e jeeɗiɗi e dubi nogay on tuma fuuta immi waɗi o ɗo ɓe waɗi état on ɓe waɗi assemblé on parlement on ɓe waɗi ñaawoɓe hay fii gurana on ko sariya ɗum jokka non kono ñaawoɓe waɗano ɗumɓe joɗɗini woɓɓe ɓen fugumba laamu ngun jooɗi timbo kono tawi kadi diwal kala no mari ka ngala diwal ala timbo ko seediyanke ɓe ɗum ɗaɓɓata ko laamu o fuuta laɓe ko jande kamɓe tu watta armé ɗen armé fuutaɗen ko laɓe kono chef d' état major ko koyi o faami wona fode hajji ko hoɗo manin kaaɓe ɓen ɗon hari ko ɓen ɗon moƴƴinde aalaji ɗi fo ko kala armu kala ko haɓirte ko ɓen ɗon moƴƴinda e kala janguɗo o jottoto o waɗa onno o waɗa mémoire on son compari ko fo dajjo yahata o ne o ton o suuɗo o ton hara o annda yimɓe makko ba o gera ha wona kanko o tabita andi ɗum no wawi wonde hara ko duuɓi sappo e joyi mari par ce ari fijinde ar wala ko janggo qur'ana jangga defte annda no wuurira e sifa ɗum hari ko ɗum on ti e duuɓi sappo e joyi hara o jombi wonno noon woɓɓe go wi ay ɓaawa ɗo fewno fuutate pratiquement fewno samori tuure hari kanko almami samori e almami ɓe fuuta hara hiɓe famodiri no alma ni samori ko taalibajo fuuta diallo ko ceerno juhe bokeeto janni samori andi ko innu hono wiɓe ceerno juhe ko salliɓe ɗon no wonno timbo ɓe woni ha ɓe feƴƴi heɓugol ɓe tori allah yo allah hokkorɓe battane ɓen maɓɓe so wi hari ɓurni duuɓi duuɓi capanɗe joyi kamɓe hari ɓe heeɓi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi on ɗon ɓe heeɓi on non indeɗo juhe ko ɗum wiimo juhe koko juhi o janngi non ha o ƴellinte qur'an e ceerno yaagal andi ceerno ko jannguɗo e reeniiɗo nafoowo andi jiimo ra noon andi ko ɗum wii ceerno ko gande nafuɗo donc ɓe woni ɗum ɓe janngi ɓe yiɗi noon jooni laamu ngun jokkaama diina kan accaama wani noon duɗal moolanaangal aɓe kamɓe timbo kisan karama koɓɓe wonɓe men ka laamu ɓe haɓidi kisan ɓe waɗi hare ɓe wiyete hubbuɓɓe aɓe seenori bokeeto to ɗum ko hakkunde télé maarera ɓe woni ɗon ɓe janni ɗon ko ɗon samori ari tawiɓe samori ko ɗon janngi ko ɗon ko sottana salade faati mo ɓuri fof annde gundo salade faati ko ɗum wiimo almami e nder mannin ka o ko taalibajo fuuta haray docteur mi rassuray on wonde en yiltoto e o débat ɗo en heɓay meɗen gandi yo jogii gandal ko mawlana ɓayen woowi yewtudude en yiltoto e ɗum joni haray sengo ka parti politique harinaane oɗo Bachir Sylla landike on ko laabi jelu bi crewɗon parti on ko honto e honto présenti ɗon ko honto parti on ko honnum woni doole parti mon doole parti amin on ko needi
andi yoni andi ko wete kon devise ko alif on ka Allah witta e ma e no wi e les voyelles universelles a i e u a on sa enni a ito gon ko le woni yarde mema berde ne ko don foa on ko don gomdi nanga hodi sa wi i sido gon ko sedani woni yaltude ya hado mema ngandi ko don ahdiji din hobi les conventions sa enni loi fondamentale sa enni code de déontologie médicale dun edun dun ka cortes ga ko manda ma ko don hanki atinden do hande dun wala foa wala hanki nagi go ko ahadi dun ko do gawonta wandi on don dinno di do a i mena u sa wi u ara don golle ari don ko andi ko ko ton di di beedi fere yeso do dito dun si u on yalta andi golle wadi a i u don ko dun woni foa loi travail andi yori ko ko honno gine hebita be yida ko be jokki ko andi sa yi du ko jokkuda ko wada ha moje sa yi di ko jokkuda ko fuwa ko a andi ti ko halda ko hara a yahata e bawo sariya be alundota ko sariya be wada golle moje yo non non kon hebota di leedi me ko dayni tun e penale gandal no liba to famu ala fi neno goto ya galala jokkere nan duuda surtout enen ka wonen fulbe donc a kon honno non den jokkere nan artiste on di golla golle har ko golle do yidi a ko dum min jokki ken yo non e de dum hay meni hebiti alphabet windugol hay meden fa jannugol yimbe amin harabo ari men fo men fota ye jon do jon wana parti jiko hara mo karan wolde inde mo ko be kafi ala han yondo ko non kar parti on fop wata si goddo woni wawa si ko fo woni hara goto ala yalde e borno wala chifol wala ka fo rewata a dun non wela fi parce e wota do yon kadi andi yon sala a lamu to ardo to be wona imamu radi a de mo yo nyembintedo antigi hara ida ida fewi si fewna antigi da nundi si wala nunde donc e ala mo na wande ko girdi girdi enen en sutti wande ko jabboji mola nadi bon ko mahara ko subu gol derto yenna ma dola hara ko denno ndam ko jarta ko kende patti ko fu ko andu ko ko den nedi bon joni la parti non ko dun non ko dun me woni wadde heb gol dun no yimbe do e do be jinden lagide gamere mari ko mandina bu e ko me wadi min non jori me yow ko jenaniri min dara si be hebay ton yimbe me bayno duude jenaniri din me yi amerika new york me wala dun 2018 il a septembre ha décembre me atti me yi 2019 canada kono hawro diri ko lappu lappu porto do kindiri en dum lappu la ni de ko lappu ni ko lappu ko de naunde o coronavirus andi d'abord andi ko ni épidémie andi ko wo ko sera wona ko nder andi wa palli ko andimi ko en wurdube mu parce que son soli de wonde majji do han ana joni harmi do landade min lagina do parti ji di fo ko ko leddi leddi ma do region di region est-ce que parti mon on ko do no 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 kafo de leñol ma ko region ko no andi do ko pulle to ma wadi parti o non pulle julle to ma jo catholique ji ade non gogo on parti on politico ko eta gol ndara no fo hejjira harawana chrétien be julbe be rewa be sana mo sifa fo para ko fo har no mari hunde wote ka hu wondira bayi bayi haaju jadda di fo de fotay majji si welama jullo nge kever fo welete sin nawnama e sifa do andi waaway haldude ko honno dadirte nawnare ko honno dadirte hege ko honno hejjirte Allah wi wata yennu Allah mabbe sa ko yenna Allah mo andi don ko honno needi woni ta hakkunde men haramo kala no accani a huru e horma on non woni fi partio don don non woni laamu don ko nawande joni fi dina kam problema la fi non wi ko joni a leñol leñol c'est normal partio no wonde parti leñol wona parti maninka be bayle ka realité ko dum parti fulbe parti
jamais le parti forestier guerre mais parti kisi mais parti toma mais pas ça il forestier no to harabe anindira woni seria mengo neonado neona kono andi goni digidigion asi bello woniri no jon non ko beni he digidigion alpha kono jon no dimen ke na he una en dungo jendi leedi hin do accu de batte oto nyetu be dai be balebe lando pullo in he attention wade hakki ene koko wono yenindirde o baba goto yagal hakkune mo on accata dum ko ne acce feewe oto njabde anyude ngaygo balew mani kaw edine de be sosol donc inu go jon union ne pa uniformisme ona jon bay iden kafi akoy fokko won goto tobogi ko to ma cham ko ko tore be ni ko soso da jire ko sa ko pullo donc non non be wona e be wona leddi leddi donc non non ko ardibe be wonbe ben ka do parti ko hono tindini yimbe mabbe be parce que andi gula wuju rabbin nas malikin nas ilahin nas jamaa fu jamaa mo kala yimbe be hette hette hakim gula wuju rabbin nas jamaa daibe be erobe be beje rab malikin nas ko suka lamoto suka ko hombo ko la 55 ha 65 on fami obrino demontra won non te be de won hebi de ma hakil ila du chapade ji de ha chapade ji rat ko don buri welde ko don buri ade won tabutudo donc fe on don lamete ila hin nas ma do ko rewtu e ko rewno joni andi ba amadou warno non o yi he elele fe on do o heti do ko go o dabbi sellu kanko dabbi mo o jonni mo ko non duwa woni ko non haniri donc don se jortike dun do foti don hara fulo be fop mo wondira fitu moddere pullo manika be fop mo wonda fitu moddere maninka hara ko fitu moddere maninka ko non na fi lorugol pullo be da kadi na fi lorugol ma tampina maninka be bo ya poyndi be kafi be weldo ya joni kono ko wi go menen ko be fulle wadde pullo yaaga ko no hara fusu gonga alaymu gandal tabita emu sana dum ko Allah wadde le ile be wona le ile ene docteur jonno menen no wonde on famundirno e saa e Diallo sadakaaji wonto e Diallo sadakaaji menda honno hollu hara o faala ka yonna budo es ko no dum wontirno andi joni Diallo sadakaaji be gondi dubi nay ka sel onon e makko wondu don ka sellu hari ko ka parti sellu wondo ma ka parti hedo to sellu ala parti non gila no ma premier ministre ha o subi IFDJ har mere wonde do yawno do bi joy parce que mi wonno ka sellu bi joy Diallo sadakaaji me wondi do me yidi no men andi ndidi do yo non journaliste be do wobbe go wad pousi men o kondir donc mo kala mi ave miji wonde bay har mere andi ndidi bonata donc mi mi do mi Dakar 2014 mi mi tipi ke se woni ben journaliste be bon wa planète on tuma manja sidi be ko do haro nakan ko ko non ko journaliste politique on no be non be ana manja walluno ko cerno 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 ko ko benno Mamadou Ba ko benno woli fi do wala hara na menen jolude akari ka bi organise kala ka bi yar be lande la est ce sar nasara ka yomi go lande bon wadi mu wadi gadi adi parti jamendin ka nandi ans ms asd msd donc wadi don metaphore ji ha on domine bon d'accord ji mi haye ndara si me va wadi lobby occupe dun no mi kipa no mi haye ka fodi pourquoi pas je suis me wakili arda gongo mi jonna go ardo la donc mi yeme yidi ko andi sadaka yo na golle makko andi ko andi ko andi jon o avoir ko homme d'affaires o avoir et savoir andi gandal e kebal ona goto kebal no okkitirda kebal gal wo ko non wonda wasirde gandal non no okkitirda gandal wo ko non wonda aldirde jon andi jogi be kebal be fu ko yimbe suudibe parce que be yaldita e jama on tout adana no adana no be wasa donc homme dafa ko ko suudido mo yida jamonde yeso jama politicien non docteur jogi do gandal fu sa ko
ko hakku yeso jama wonta parce que ko kanko ko aldintam ko ko so okkitiri ko jogi ko gandal andi yadata donc e ban ko tay gessata ka ka duma tay wata yadde ko non non sey dir non donc kanko Diallo sadaka wata wadde politique ka famu ammi en mi yiri mono ona dem bondo ona nyando kono o jokki ko jokki ko wata o accutu den non politique ko gayna wa non na gayna ko non na golle makko non no so wadi kadi o wawata en tout cas fanne do hi goddol makko no e capital heb go mbudi buyi wada affaire ji buyi o wata dar jam joni fi yo lamo ko yo subo ko go mbudi dindi di politique eh o wata heb du de didi wata heb mitanji ni tum o subi ke parce que en yi mouvement ji makko avant ko kanko e sellu après kanko e alpha conde en ko randi si arama jom fi lam fum batay hay be fala ka wala ma de be non fay no yo nabi de no e Diallo sa men ko babe makko fi no men hum ponde no me wuri mo son na makko be ko nabu do don kon seda wanno sa de ka ka parti mo wala de men me hendak mbur Diallo sa de ka de fi parti hay tamaro jonnali on toraki en toraki on landaki ballal en landaki e jama mo on kadi goto wallitaki e hay fur telenka ka dokka ka material ni donc okata ok di non non yo nan non non ngandal goddo okata ko okata no wala ta gaji ko watta ko ko woni wadal non non yalla tamako e ba birede e ba do mako non non ko jiku mako non ko ko hay fe ndo ala be wi hay fe ndo ala no hunde okay non non goddo ko no wi ko jone walli me men non no oy non min ko mi fala ande ko ba min mi anda mo fiw o no wodi okay be ara ko no sifori do ni okoro tun goddo biredi mu ma walla mo heba ittukoje no wodi wobbe go na dum be okkata kono kala mo be okki be ite mo tampere be adda mo be ko be okki kon ko be okki mo kon walla mo o yiwa ka wonno hanki don on ta goddo go jango ono ko on hum pitilo nge Diallo sada ka fi mi sikki dokka ko yiltu wonki ko alla tindine ko parce que sadaka yer plañir vu ada long wonki ki let si tekki ara na sadaka ara na sadaka e wando ni wallugol aden jomu o yi way tampere o wonta kanko kadi wallo haray dun do modja no gasata woni ani manangu hara ko okka ko ma hara ko perde taw fesi tabitira sere sere hibira ma sere andi no yaade deltu hakkil allu gongala yango tampa ha si aldo ya no wawa di marde salado si andi wani dare war jamanter andi goddo o iwa hande basal bale wa mil mir o wona e ngalwi tina o lanche no kes parce o anda ko no alli l'argent facile l'argent facile no andi un problème d'évolution du cerveau be yara yeso helta o do stade wawa marde bulu temde di perdre fe munyada tampa hebito ya gulu temede yara no ha sa hebo milliards di hon tigide haray no yaadi hakki harada teddi mo yida ni jogi wo a passé da andi hino satte hebo ko aduno yon yaw ko Diallo sadakaaji ko fi mo mari mbudi ka yon sikka mo gayna politique buri on wono non non andi yon Diallo sadakaaji ko bi nabi ri wel non ko journaliste be da bodu dini wolu gol hakku nem ko non non ko miji don ko min non ko miji do wi bay joni o parce que ko woni leader ko taw ko on tigi jodo to miji to wada ko watta ko nayo taw wobbe go ba sonki da kon ko be sonki itay mo dana batta e jonon non atiri hakkilanki ko miji mi wadi ko fonda won de Diallo sala kay no anda ka jananire nan nan jaku jananire wa mo bandi men to yimbe andi wona jawdi ni ko yama ma ko fanno do na jawdi makko ay na jawdi makko ni ono ngi sindu dalen har ko ono wonde avant warde UFDG do article UFDG acci gayden data non yorani mi miji wonde Diallo sala kay ma wawa moobu do ka janani yimbe wawo be wallude ko hara ko fere e fira na forcement jawdi donc bien ça bu dum ono tay mi tay ko onjula jo tidi ko ade njoma jawdi jo ko non ko wawi ko tele non wallahi mo wakili non ko non wawi wadde ala donc be habale tawi gade alpha conde hulbini mo o we alpha conde ya o senegal alpha conde wi ko kanko e tibu kamara e ombo kadi de ko kambe wonno e finance du peut-être non non ko wowo non non ko wowo andi yo ne
Alpha le jour de midi ko hombe on yibe makko hombe na yibe makko c'est le cas de no magaza mo kala men no miyori non ka yo dem bay alpha no yalti de fi on no o wadi ka hakki makko ndo yalla sadaka yo finance de sel mi wala non wala ki donc on de non du yawna sel pour le ben woni yimbe tampinaabe yimbe lorraabe goddo sappoto kol dumi nawdo itena en sonja ko non be warri e konti ko non be warri daddi bay sildu no en premier ministre ko non be warri donc tawal on a wonde o podu be wadde bon sadaka yi non bay men wondi do men andi ni mo kalno haccio ya men julde no yirto da soddi da ko joti ko do bi joy do bi nay kan wacci men no yi Dakar on do alfa ko de wi no o musibe alfa won be ga on salandra ba en man tindi on de bawuri en e sadaka yi fa ne be kalid alfa ta jotti ni lamu bon be be andi be dogu be yalti donc yo non dun non ade donc ko be yida donc hare holbinama donc alors me ya non bon alors kon tay gasu tam min sedidi doy on a gero na so ay god you gonna ko enyire hunde ara men na hense oui arte docteur on geli e der ko yew tenko meden newnani wobbe go yo windu question ji mabbe din ka WhatsApp Bedda numéro 621 44 06 32 haray goddo windi to message o dari ko wonde ngeewde ko o wi haray de o wakilaki no façon no jettitir don non wonde jawda bere jawdi e laamu yadata o wi cede mun Donald Trump ko mardo jawdi ko o hebi laamu o nabi di non ko no jabi don non fon Donald Trump wonno wonno president o itto do feu fi jawdin to o ko wonde mo mari jawdi non mi andi mo mari mi faa wawno daude laamu hay fi mo mari jawdi dousba andi jonno enen do fon do enen ka stad sada arano wonde andi chief bashir mosu do buyela ko yula bi non ni dabuno be laamu ka nigeria mosu dabiyula we chief bashir kono marsano ka misi ko yo ko obuyela hebuno ka kono mai ender ewari mo wajuni tartelman ended noti filantadi fo tun din on a andi leedi men de wawa wa america ko no hay america andi hay Donald Trump kad na un bon example on a example de andi don kadi andi don o fondo tabbi de jawdin de o yaradno kalam ko hebi mbudi bush din non de acharato ko mbudi parti on no batti andi non to parti ji di nyibi no ha joni goto fala ka wonde to ko joni joni hewti ka wote padi goto ko yago dabba goddo dabba bankiji be doga filam ko dun do na hari goto andam ko dun ko be dabbum bay be yino wayno ka tele realite donc e dum no o da kankan bo fala no be rapindi no ha je dun wana no amerika no wa da nyimbu de ben nini enen ko joni fi sen arti la ginega on kasike mon si tawi mamadi tambu ya wadi election do kombo lamoto lagine ni al danne wadde election fendo o sandi joni ko dun no hilude election ko yo alla dando wadde election fendo fendo do sago mon gonde dun watta e yimbe ben fono wide yo gainto transition on henya wadde ni kono do jodo min no mamadi dum ya fuddori ni mi sikka waya wadde election no jalboya kono sikudon andi yo no ardino ko duete conspiration ko tadi ko wa jamfa yo no ardi ari joni o coup d'etat jibili bi ala jamfa sori no do sina coup d'etat ade do non andi joni be yo be nangi alfa jem ko be warno do yimbe dongale wakkan pio be andi ko tugo alfa don ko lutugo ko jokkata ko fi natugo ton be warno o we ko yimbe ton be juude mo en riposte no yimbe mayi kanjide didi no yahube tawabe fo be dona so min ko bendo mayi kon no jakini mi jondo ngari ko buri hitinde fi mun ko fi tarika onafi ko feondi ngafi ko feondi e ko arata inno go jon sek toure yo jonete leydi mu be ita inde besia ko ade neddo aeroport ko fi aeroport besia kono inde den besia fi aeroport ko ade okkudo leendi yo wade aeroport o yeyandi bay no be danni aeroport be initiri mo aeroport on wa yimbe be fu no
ye kardi on yetti inde on nonde nay wa say ni anta ka ma say ni simanteri ko bay simanteri on wadi do hodbe do be wiya initira nokkor ka a besse kadi ko non yonno gonni itti inde watti inde parce que say bindi di joni on non besse a fonno inde ko be detu example di apeji lutudi wadon senegal e ko ben non tawari wona inde goddo e ko kambe gaddarni wa joni eh non kambe wona inde goddo wonno to comme l'aéroport international de Dakar Grayop Cardio hein ya no biti do pour c'est dar sengo ya no biti do sengo c'est normal benni oh là non non joni yo jamnyaju non jamnyaju sar de ko aéroport no mari inde bless nyan bless jagn bless jagn premier député sénégalais non l'assemblée française. Donc quand on dit non mais t'as donc quoi donc on a initié parce que tu l'as initié limo aéroport ou bien on peut tenter une débatte une non go dit yon yon biari hey god on a con biju donc con ben n'a de dun non kisang est-ce que non ben de ne hiran de maso biari ben dit non satta tu yon alpha yon non itte et bas monnaie de der mburi jodi jidi oui t'es non tembere karambodi joy ko do do fiti dun non parce que nabi yimbe gulu je do karete be wadi gouvernement wi bon langue be nomi ministre secrétaire chef cabinet ben don tata ko nabi tel administration yeso ki la chef section chef division directeur national il no fo wadak be nabi ben no fo retraite andi ko kawo be créé yo non non sari fu ni ba ala yidde hunde sa de jodaki ya yeah, wote fi on fi yo hebo fi yo mo ijo mi andi ko be mo inde dun no bay kambe be holli ara be wawa mo inde no kambe no esbe wawa est ce que mo wawa ta wa inde ko wote yo non non ko no falira do be fala ko be do marto fes be marta hombo jodo marto ra honno han be marto ra be marto be tabe gayna ta goddo jonne be demissiona hmm abe on be holli wande be gayna ta be marta fes hara jamaaji din fotay parce que andi do ko rekko joni mamadi dumbu ya yaltita o ina mi wacciti lamu o ina o joni hombo ndare ko no joni te no sa kono kono sikir do ngara gasira comité de salut public do de de lede fo wala président du comité de salut public kala ben non anda ko wargo wote joni kadi ra wona de la base au sommet andi ba de la base au sommet parti ay god jogi do capital wadu gol yimbe ben wada gila ka hodo ha doga ala yodu satti cogu hase waday inno ngoteji tati kinira onko jawle buri nan cian mais sar sar lon takko do kambe be way wadde election non kambe be woti sariya baga mi sar lo be ala bagade be woti woti rewgo sariya wada hunde kono dun do nebal go fuddi bayde ngandi go peyi wado guerre civile no gasa mi andi ko do do fuko parce que ani guerre civile ko aroita ko si jama goto forsi ni kayntu fayo jene baabe yidi baaji wana kamen do ko dun arreta si be do itak wana wir don do ni yo demission ono yon tanji ni mamadi dumbo e jabay dum e ala en alpha demissioné mi nebi ko mi landi alpha demission ben e dun gasata o adana len kaw e kono demissionale o demissionale kono ko dum ari haajo on tay be dole do kadi kono sikku don e yaltira e dum murado se ko mi ko swabe jaba be wada hore mabbe mok babe be jaba sariya o hombe lambe ben parce que andi fiyo democracy nyibo e ledi be lami ben respecte sariya jidi ko sariya hombo woni be respecte fe ondo do joni non andi ko sariya hombo kambe respecte ko lande de wona ko be respecte ko ko sariya hombo be respecte kambe woni inde sariya be ni sariya jidi fu itam potentiel non voilà yonno be no be bo ini charte ko charte be woni ne anade fewndo do est ce que be ne anade mo be be ne anade mo ba ko lando on woni lamminde non non ko non andi joni be wadi wana wana forti jarane de joni ministre si normal wo kanko jodoto o suba cadre be o fala wada arrete non ko ene ene ila ka lame la haka tolel foko decret foko decret ministre ndare o ka ministre sécurité secrétaire général ari yetti inni kay mobi di cabinet on sal hay ay o hiwra ka ministre ay ko non gine wo wiri hein joni ha no on no ha joni tak
yon andi ko be ko fonctionne baao jom jonne jemma jemma be wala décret be fu don not nayo maninka forestier source pullo ha taw he tay enere bayi maninka mburay be wadde bus donc jonne yidun non kadi mar sale be ni joni be wadi tribunal fi bombe be tan dan dare no be yaltini re alpha konde be hollen taw palace hotel wi mola nangi julle façon di fop mari jodi villa macon la villa macon dum do won di salon di andi dum c'est pas no handira no ibe kay nganda ko no lixo mari ko no be ala holude bay o yi wonde c'est de france de pay mak gilande nyande dum ha o mayo holade akke ko moni wakilano ki ko cede o sanction ni mali ko wakilano ay be force no par exemple IBK be force no mo fi yo demande mo démissionner non démissionner on fi ata wata piro wado fi yo len mut cede o wino ko yo artu o wonta lando o woni o sali woni be be selmo alfa konde adama haka rtg fi yo démissionner o sali ka andi non déjà andi jon be do non lami be do hittini fi mako andi wona mo jere fala on andi ha jon ko mi joy mola nangi wa secteure secteure ko ha may ko ni ko revolution woni pi de ko woni yennude ko woni warde mamani dum bu yando wiide ko senede ko mon ko senede ha jon sapanaki be wadi e fi sente candidature on kat bindi ko ade ngoto wana de buy wana parti je buy de ko ates be ni certificat visite medical wana fop yi hata visite ka be ni certificat de residence wata inde yon MSD parti a men residence ma konko dun do dun no ko gine foka donc ko bi landi ko foko fi a de ngoto ka je judiciaire est ce a nyawa mais ko bande est ce ko dun bi yon no bindi yon e parti mo bonde suba yo dun do wadu dun do ko ko men ko bi mi confusion dun ko u kidir go yimbe tu ara la golde bonne mu on kanyum fero e wobbe go donc non ngadi yon andi transition ala parce que bien là je ben ni premier ministre yaltini wo ndo ko ko duma ka feuille de route programme ka kon no programme ko inete joni mi wadai mi jassay datal ila lebbi nay mi mojina biro di lebbi jego andi si si tangon ala ara wona e bore non ko ko dum yete éventail des intentions c'est-à-dire ko ko bedo faliji est ce que donc ben ay hunde ko hunde be wada ni sala bon o di tani carburant alhamdulillah yalti ko to gubire di be yalti ni kasala mako alhamdulillah donc jare do nyande ko mobi do mere me noddu no men do me yeka buri konde en me modde e me jokken na me wadu ngel me ni alhamdulillah on de fisse en de wallahi gasi li so fo ni pre du titu legal alhamdulillah donc me no pre pre dango e fenni mo nyande o jetti yimbe be wa bali o ke kar wi giri giri be ye ka president o jippi be to nyamon to yaron to hay tan mo ndi be makko wada kala leedi dum dum ko leader leader politique be mo ne wode hari don tawa ka on tawa ya hano dun no fi hon wanno ya hon be wa ta mo bi le da bar be jokkato menes be ya be be ya hubbe to ko honno be am mi anda ga dum kala mar mi jum e hakkil mo kono dun no andi dum wona teddi ngol leedi no yettu go ari on sifa de wi don kala leedi kala leedi konku taybe mo fala be lamu be parti ji di on ko yimbe teddu be wonno djula be be jogi ngalu on ko aden teddu do dum ma honno alma mi djulude ko yimbe teddu be ko be do fo hawti ndido nabio o jori do kanko digo wawa ladde salmina be wawali kafude ino président won ñamude da menen men ñamado andi o libambe kanko le kanko jeydo do mo ja ɗum ko holli wonde protocole ala andi fenno mum hala ala ma de mi yano mi yide Ousmane Sylla on andi be mal na wala lombo na yimɓe andanoɓe gedduɓe laamuji fo e ɗuma fo mi yawno min yehi min nemdo fala ko ni mi wiyete mi yeehi fi andugo Mathiasen mi landi be ne ko honno mi do fala wadde parti ko do on miji do Ousmane ko wiira docteur ko duma ala kamenga protocole wala era jolo de président on sofer yo makko ala biso hakkune to kandi en teddo dira hakkune men
Secrétaire général, c'est un fonctionnaire. On n'a pas de politique. On On est le chef de cabinet. On est directeur, le chef de division, le chef de section. On est le ministre. Voilà. Parce que le programme est abouri. On a un gâteau qui est en train de faire. Donc, si nous avons un gâteau, on a un gâteau. Donc, le gâteau, si le gâteau est là, il est là, il est là. Ara ko no sikudo ngen sedire dum babe wi lando tanko marden ko woddi ke joni ara ko no tanji nordo ngen sedire e Mamadi Doumbouya e groupe mum ko e hore welo welo kayon hulita gondi faymbire min ko se taytum be jabal be yeltito wandi joni kuda yeltito be wada hono ene wada kuda ta fason didi wonta joni officier jo keldudo teddudo Joma Munyal, the farm Oara, Ottawa, Lending Kalik. Mamari program Kanko. No hedgit, Ara with a bendo, or force a German happy Yako Joki Koko Gold. On farming, and the Rowlis, or what no did the Kala. Madu, Harajoni, him befala belam, and the Bubu Tirde. Politician, but Tangino, or Dako. Oda si ulami kini mo kani gini. Ara ita oda udaro ha oda wana umar. Tongo akang ko ala program. Kono wana di didi kala wonden ba. Be imposa. So jadi be imposa. Be imposa. Nuhu. Sang pase pati seleksi. Ache wono. Degol ha hande wono. Wone wide be fala da wada kudeta. Wada election hara ukita kitong sinadung ara wada kudeta wali tu dago dolamo porto da. Nadi makul. Yon andi so yetti joni wona degol ko enno dogro ye France ko jambandi no be hadi be arbe joni ma hande wota na karan Napoleon III ko kudeta warde wadi horba ko empereur wadi guerre jidi ngara donc da re partout on fala wi de Mamadi Doumbouya no wawi dattu de jodo mo ikanyum kadi bien sûr ita ko gon wadde lo ko fino jodo a yon tanji ni o fukita tadi be don oite hi kono ka taski don don on yiralimo mi yiralimo tawara do porta non mi yiralimo program hay goto mi nanno no moji manu boni ko mi yiral program ko hila onemo parce que andi secteur inno ko revolution kanko woni indien ko senet de bombo no wonto goto anda ko andi bayno wona e luttutum jabu de yibbe e kito lama ko le hore mi andi lawi ko to ba tampude yonno watane yili moja Ko gouvernement ila en famille kon waten kon gouvernement in na gasata yo martu dun ko yaltugol ka taraw so yalta ka taraw so tapa poti no nata go depoti ko har no e pa fu har no e pa no nanon dira kon watte kombe do awi de yalta 2007 don andi lagine fo man no la zone compte kombe fal don video no non andi do yo andi ko andi lagine d'abord ko jam faaji le idi wona rewede en 2007 be mino wadi kuda da ko andu da ko pullu tum batti yetu gotu manika ben dat lata bonda wandi jamfaji ko hor fu ko hor jamfaji samori jamfi larbe munde be yebi hoybe gayno be fu sikato la bataille de sikato wono lebbi nay be wari don hore be larbe samori de war mo buri adna la fu lande oy mi non hoti bili mo tay jodi goto dando mara français be ari mo mo nabi gabo alba jamfi français be ari mo mo nabi mauritanie
beti non futa e wa solo be hawti re rivière du sud be créé kuyete ko lagide dum ti maddu bi chapan jeego hadi bi donc en jojo ndira en andira en taako dira o kara ha wadi te leedi wote on fami donc chef touré yetti won holi no yimbe bu yare wari be fa on deon en jamfi kon de kat bayde winni alhamdullah yo non dum be ko on e finalement o jamfi marsa donc kala wada be fo jam dadis ari nyande wotere non dadis anda ko fiondi o aro en danse o ari wadi sur c'est ko ba jamfi mo law ari ni mo mi ari war golmo sudo on balde sa po jo noddi mo ni awar no jo mi jeji konte ha yon me ala ka wale dadis yetti konade wonde ko dandudo mo war go baye go donc yidan do mo wato mai donc ko dadde ko don jam fodi ha o nyakkidi mo ha katim be felli mo alla bay fodi o ma yalo yeburke ko to mo andi non ko honnun o woni donc wete ko sey ko ba konate o wari o devalise o mobi kala kayen ko ni kambe do nyaami ko detun ko no buri konte sey ko detun na fen ma fema kanko sey ko ba kanko sey ko ba konate mo jogi ha jonde jawle si ha ay so jogal ko no lanji de on fami kono wujji la yo non ari o jetti alpha o joddini hore mo o joddini wala wota alpha won naka ha han andi do jol calculer baye tayo hewti ndare do gine woni adde marsa ko gogo ha hande lando ittakal lando jodi secteur e porto be ha hande signale o hoccu la mo ngonka data lo jogi tour dari en do min o kiti la mo do ha won do no gaje go wari ko fala ka o libi kadata konte hocci kadata wonde mo ndubi nogay nay feli kadata dadi sari hocci kadata mi feli mo wena bito wi addi seku ba wo ko intérimaire ton no titulaire on noto ka donc on no ngari joni alpha andi alpha joni alpha wona hay kadata hebi alpha kadin buga kadata bugi kadata o buga kadata non o bugi parce que golle makko e no wayno ko dum wadi hata be o itte andi alpha e dumbu ya han be signal wonde jon min mi wi'a hira wonde do non andi ko leedi ndi ala rew jattu yon tanni ne jumbu ya jogoto ha honde e anda ya dando ne yon tanni ni kon no accitirta jon do wi'a ala dando ne wude nan kado ina non non ne ata min mi holak didi dumbu ya didiri ni o wala e wode jama o welto o mi holak parce que andi enen toujours ay ko sikku don so wadi wote ko non watta o favorise yimbe makko be kombo sikku don o favorise nanda ko nan tuka wote de labata si tawi non yon hutiti mo kombo sikku don o walla la walta yon tanji ni on hebay melen disbe ya wota ra me hebay parce que demi dur me wiro sini on non data wona tagini sidi ahebay wala danne dum ka sidi ahebay no sidi ahebi no ko hebata ko yon tagini selu dalen ahebay ah min tagini on kadi hebi no ko hebata ko selu dalen hebata hande kadi lam ina go wotan dara ko be do no hala ki taw ko pay ko no faybe ben kadi politician be ben ko hom botani faybe no no andi dun no men be wada no politiki be fu hare ko mo yani gine be ben no wonda ko non jo non si do foda hara ndara mo moja ndara no fuddora ko no fadi docteur mi mi fala andude ko sobe yon tanjini sellu hebata lamu mi mi yiral dum parce que mo jabi hilede andi do jor fi o ko on ma da hanno fi o wi go port parole ti do na ga CPP collectif de comment en da dadi hayimbe makko buy wota nanu no wodi yimbe makko wonbe contre makko e dum délégation Anad arbe ben ka korede kami bay wote de innama yo wote ko goto haray wote maadi do on fa lama be waddude hakku non fa raka waddi ko mi yiri gite ande ko onon on wonda onon ko korede won don beeda no anad mere me wota ni mo ko mene force be onon wota nda mo be wardi be wota nali mo wimbe be wardi be ko dido wota ni mo pellet be jabaano wotu so wi dun naara on fala ma wadde hakkunde ma o way wota Allah wota be am na dun de kono ko ando wonde be wondi be laaba na fa dum wi de on c'est clair donc yo sikki o hebata laamu en tout cas o prepare acte
yon si kisi dia e batalam e si dia gadno ko pellet yon felliti si dia e batalam yal dan denga lan san ko yate den won andi kabe hari bi o be gine mate minu nomo yimbe nayo la gine be yango ton batal be karahan wi mi d'abord go on ko lan san ko yate yimbe be warantindiri ha wada mare be fo ite gude ba linte be taw ande non ko mboyombo lan san ko yate Sidia Touré Sellou et Alpha Condé Lansana Kouyaté Sidia Touré Sellou Dalen et Alpha Condé wiudon honnu wadi yo dandi Lansana Kouyaté woni premier wiudon honnu be hebata lamu kaabe watta honnu battane mabbe mojjata tadi be yata be heba ko faala ko parce be ala reorde date de no reorde te be do nayono nayono jamfantebe na jamfantebe ko ndaro waddo ngano gel na ndaro fes joni calculen dun joni lansana kuyate ibe fo piri har kala so fe di matod o yaka makko rewbe fo woni pullo woni manika woni forestier be adde gide gude mabbe dem be wi taw feja hakke ko welta ni fo ni alhamdulillah egal do lon gandu dulo jawi kon no ngode o jamfi do ka ka ko rekidi ko nante be wakilo habe be adda alfa and di longo perdi donc on son ko zero na fata fu si dia gila min hebi tu yimbe fala be wurdo halal mu golla ad no holi si dia buri wando o wa wale wadde declaration politique on tori si de mo yida yimbe and o perdi o hewti ta ko dum adudo sel ko no adudo no wadde ko mo indi ngo hakkude fulbe fulbe fu mo inde way sey ko nula den ko duwa be mo inde hakkunde makka ko mo inde hakkunde madina be mo inde hakkunde be be jama jami jami non ko nunda le pewal ndare non si ko non be way donc non andi ko yangi buri joni etto don alfa konde o hayli ka woni jufulu ila ko baddu bi sappo joi alla adam wa na president wana mo andi pellet wana gandal makko na hakki makko na jawdi makko dogal problem no alla adam wala alla adam boy waro ko jonno wara o liye joni yo mo indi parce que andi joni kala ko ho woto ko geru ha yimbe be mo indi na parce que yimbe arab be ko mom be ko habo be yari ma habo be yari est ce que fam donc be do wa wali wadde joni andi wana hala joni futa fo no marno goto accadedo hanno jone lambe lambe futa ko nafata parce que sa yiti maye do diwan konondo biji bu ko hutora ko hala maninka ma hala sendu dalen wowli o fillike no keli buy labi buy kadi wonde na parti pullo o jogi mi andi ko dum wonde parti makon le idin fo no ton kadi sa yiti 99% e yimbe gayna mbawbe ko fulbe sellu dagina dum himo non mi de jabi ko da ci wonno ande dum mi si fulu be fu ari ka ari ka parti ya ko bendom mi hedoto bay chef de parti ko be wondu da ben ko be fe jo ko dum mi jabata ha me lamo si mi lami ko non president de la guine donc ko sarya ji lendi mi watta ko do fanna mi lama ki ko be mi wondi be men 10 de ta me wada dum alla ko fi on yettandi dina kan wadde arab ko pinangal o deltundo ko ngudi fino nanora message makko no nanora donc inni taake joni ne won nandi ko nafiki yaagal wona wi ko jona fulu andi ko bun bur tambinde sedu ko mo habbi mani ka ben ciobay mo dun no hebata dun gaddu on fami donc wona fi o wondi e ful o mojjidini hakkune ba ara timbi labi ala runde wuro ala geramu idin hara yimbe woli de na gonga aha ko tawi ko sofiyagal hara wahabiya lanjata sofiyaga ti a etifadim pi no moita hata bitara yimbe ngutu e hasdi ala akole billahi o yimmi no jono ni a jono eto den ene man kabe nabi de be ko indina be mojina be hebay ko datte de be rewa hara ko dun noy ha billahi hara o jabu dun do ko den semi da la parce que lutte que fondo wodi jawde no wodi yimbe no wodi fondo wodi kono wolugol takko on lamminta en soobe ala e mu mo se alfa kadi ara moƴƴinde hakkude mani ka fof sankara nga ɗum e ɗum moƴƴinteda nannowo nani warrete accite o ɗuma
mbileyaga joko sobe anto fulbe wona be bo wala ko moyinta be moyinta na before be yidida jamari moyinta hakude gerse be godugo moyinta hakude kisi on wobe moyinta hakude toma be ko don mi ngam don mi yidi ko non la kono Allah wadi lawi ke jamari fejini no alfa konde nauni nauni fondodo boni boni aray non do en woddini fi lande den si tawi bashir no newni melando on ko non lutti ko fala don wattude do be wi on sai ko marden ko lanni joni ko jibe be watta yiri wonde politique on bona de politique nula be ko wadi muhammad wadi ko mi jago joni awa a wonde wobbe wada awa wobbe dun non gasata awa golle den ko dun yalti dago be sonja awa fulbe ben ko suwa awa e wa nabi yusuf acce waylo liñu yaga and abuse and arno mission hari ko enta ko ko do podo yimbe ben e namuji moddi ene non waylo go men on no yaabi go didio way wa annabi yunusa yotti e musda bungal hamuni do vilawi yimbe be won no men tindi non jama ko be watta wa jama en yi jaka en bonni ay be yehi o de yahe yaafodiro tim do wadma goddo min nara no yoni mtoy ke accana mi wadi ma do o do kadi warno fo weldite parce que weldu to gol men go berde labu de dina labu ka kan julugol janga hora sakko ba yi do mi yi mi boyna silu bela mo min ne acci an ko hon wan wadanda hore ma est ce an ne hande o di darde di to da Allah sallallahu alaihi wasallam mo na mi na ko fiyon da songu da songande am do gwata ne yi le ko hon wadi futa ko hon wadi pullo ko sobe dinare labal bende dina o fami wadan don dum musidum wadan don dum goddo ko dum lamin tajado te yari non pellet marte yimbe andu wonde mo kala men no mari golle wana doggo baaw selutum kala man yimbe duggu wana dum jode ka galde ka tudi mo du e toro do haram kala get dum so be dinare o wala ni seludal en campagne non non ave non jode andi min ko tata hara ko aden gayno min bi do felti be do fam do buri be wawde lamade abu yom buri selu wawde lamade pellet qu'est ce qui vous eh ko non de non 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 wala do non atom andi jon bay mi wadi parti ko wara di parti ko fi ammi yimbe ekito dun kadi andugo donc pour le fofa kadi wata wonde parti god mani ka fofa wata wonde parti god hay kisibe hay toma be fo donc be yeddo tire ko non Allah war yadno donc ko mo kale andu sobe kont ko non sobe ko non woni moddugi ah dun non ko dun mankire awa do ane wayno dire rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin allahumma salli ala sayyidina muhammad lil fatih lima wa lil khatim lima wa nasir al haq bil haq wal hadi ila siratika mustaqim ala yaqdi al dari lazim tilka la lakku fer e fir arda gon di leedi lawol gon allah ko fer e fir arda gon di leedi ila o gon allah rabbi sallallahu alaihi wa sallam awa ray guinematin.com kadi weltani ke on docteur weltani ke bashir silla tawtudo en do fi anim golo emission me weltani ke e ousmane bakoyo ko equipe makko fo ko surtout me weltani ke on ndaru be men ma ndaro yay be den wombe wallitade men no de golle men menen kadi yara yeso are meden jarnion jaram futi